E huunde wootere kadi no maapini lan quoi. Woɓɓe goo doga inna, "Lagine no satti. Habbe men yaha ɗaɓɓere." Doga yaha inna kañum no ɗaɓɓude jawdi, kaalisi. Fii kañum kadi heɓu no wuurira. Immoɗaa ka fulawa ma, acca ton, fii ɗa tampi, doga ara Conakry. Naata lekkol, na, "Min mi naatataa o lekkol." Gore ɓe accunoɗaa Fuuta. Wakkili ɓe janngi. Ma ɗum arɗaa Conakry, ɗiya leƴƴi. Ɓen ɗon no janngude, ɓe wakkili. A ñindaɗa ɗaɓɓude jawdi quoi. Ɗaɓɓude jawdi, ara États-Unis. Acca ton biro ma e baaben ma ka fulawa quoi. Doga ara Europe ga. Ono États-Unis ma Europe ga. Ɓe inna jooni ya yahu fena quoi. Fena landuɗa sukkar inna ɗa mari problème. Porto ɓe oblige ma ya fenu quoi. Ukkuɗa e on système. A acci gore ma ɗo to wano policier o hiɗa, koye policier o koye jalaynoɗa. Ko innuɗa a ko policier o tampu koye, so njii koye. Yoɓa ɗo affaire man jo. O ñaama ma 10 000 euros, ma 10 000 dollars. Fii a aro Europe quoi. Oya yoɓi 5 millions, 10 millions, 20 millions naati ka fonction publique. Himo toon mo anndude ko fewndi. An doga ara Europe, Amérique. Hewta ga taw porto ɓen kadi fuɗɗama bonde hakkil. Ɓen na ya lanndo kaydi, ya lanndo sukkar. Kurkurunoɗa ɗum, he mi wolno moƴƴi. Avocat jangon no occupé e dossier ji ɗi. Annda ka yeeyaɗo, déjà taw. Kala ɓaleejo yiɗɗo Afrique, ari leɗɗe ga. Woni ko visa arirɗa, woni ka ndiyan. Kala ko arɗa anndu ko a yeeyaɗo, ko a esclavage. Sa ari ɗo ɓen lande kaydi, he miɗo mari green card. Ɓe jonnama passeport, ukkoɗa e ɗum, ɓe bonnanma hakkil wonde duuɓi 10, woɓɓe duuɓi 5, ɓe hitande ɓe na yaw fena. Ya fena, ɓe jonnama kaydi. Ɓen ni na, "E, joni mi ƴettu suudu." Ƴetta suudu. "E, mi addu ɓeynguure an de." Adda ɓeynguure ma nde. Wona ɗon haa darna ka men. Darna ton étage ji. Hara ɗe ɓude mbuukoy ma koy. Ɗa ɗo. Ɗum hara fof on âge ma ɗon fayda hara joni ko 40 ans, 50 ans, 60 ans sutiɗa. Immoɗa ɗo paf, nana ñande goo recrutement on, nana, immoɗa ɗo joni, ɗa naɓude PUA ma la Guinée ton, ɓen gore ma ɓe accunoɗa ton, doguɗa accuɗa, ko ɓen ɗon moƴƴinta kaydi ma ndi. Ɓen na ya yoɓo. E, la Guinée ko ni de, sa yoɓali dossier ji ma ɗin feƴƴata goy. Ɓe landu ma ɗon taw mbuukoy fii parcelle woy ma, fii dossier ji ma, fii otojo ma ne dédouané, fof ɓe récupéra, ɓe watta, kamɓe ɓe tongoy ɓe ka leydi maɓɓe, ɓe gollude leydi maɓɓe ni. An a ari ga, hay heɓuɗa nationalité, ko ɗum italien jo goo wiyanno. Premier ministre italien jo wo, goɗɗo wonata italien, o jibinte tawa ko italien. Kono no faala wiide, hay ɓe jonnuma nationalité, a wonata américain, ka ɓaleejo. Hay ɓe jonnuma nationalité français, ou bien Angleterre, ɗum aɗin piiji fof, ma italien, ka ɓaleeru. Ko ɗum ɓe nata d'origine guinéen. Immoɗa ɗo darna galle ka meɗen, yaha a natata e ɗen galle. Naata yaha ɗon tun ɓe tawa galle ɗe darnuɗa ɗen. E galle ɗe darnuɗa ɗen, yaha ton. Tawa ndomi ɗi no waɗa ton concours, écuyer. Ma no gasa, yaha tawa hay gooto alaa to. Hay mboddi si yani hajje en heɓatano, biro en heɓatano warira ndi mboddi, gooto alaa fof dogi taw. Hein? An ɗa arno ɗaɓɓugol ga mbuuɗi. Yaha ton ɓiɓɓe ma ɓe heɓete ɓe nga. Ɓen si gorti taw anglais, français, sikka haray no gasa ɓe. Ɓen ɗo inna ko intégration no anga Mali tawa ko a perro ɗum. Alaa d'origine. Ga ɗa mari nationalité yo, ɗa mari mbuukoy seeɗa yo. Yaha ka men ɗa dani ton, si ɗa mari galle tawa alaa ton ko naata. Si ɗa mari étage ji Conakry a naata e majji. Ɓe yoɓa ma koye mbuukoy papier o heya ñande wootere maaya, fii ma ɓutti, a darnaali pont, a waɗaali goudron, a signaali contrat ji, au fait, a darnaali hôpital ji, fii ma ɓutti, ko ko doguɗa fof, iwɗa Fuuta, Conakry, Conakry, Nicaragua, ma ɗum heɓi visa, ari États-Unis, ma Europe ɗo, ma Libye ɗo, a ari ɗo, na fus tafuɗa, ko fii koye mbuukoy pet, a maayi, a muli, a ari aduna ɗo fus a gaynaali. Goɗɗo yaha ɗo buttina, goɗɗo yaha ɗo Fuuta Jaloo ton, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita ma, ɓen tawa hay gooto alaa ton. Ɓe buttina ma mawɓe ko woni ton kon fof. Sa hakkilaali, ɓe piya, ma ɓe yenna. Ɓe huɗa, ɓe yawa, ɓe inna mandinko, pulla ko, pullo ko étranger, tifa ɗin piiji. Hay gooto hannde alaa fulawa. Acci hakke pour terme ko mettirta buttingol. Je retire le mot. Na, ko mi faalno wiigol, awa goɗɗo yawo mawɓe ɓen quoi, au fait. Accane lan hakke. Haala kan wonde no metti wolde. Jooni non, ko mi faala. Est-ce que o dogugol tun, Nafa en enen goy, mais nafata ɓiɓɓe men ɓe, nafata leñol men ngol ɗo fe. Acce woɓɓe wonu Lagine ton. Arego Europe ɗo heɓa kaydi. Arego États-Unis ɗo heɓa kaydi. Mais tant que hiɗa Occident, piiji ɗiɗi a mankirta. Tant que ɗa Europe ɗo, a ɓuttinta ha maya. Añe hege kadi on seedi. Mais à chaque fois ɗa mari problème, yaa ka men ɓenna ka koɗo. Sa yehi ton, sa artali heña, yaa to woɓɓe ma, yaa ka canɗi, yaa ka biye ko fijenoɗa, yaa ndaara situation tawa woni koɗo. A andata fuy ko fewndi ka leydi. Ara ga kadi tawa ko ñingili ñangala, ga kadi ɓenna ka koɗo. Enen ɗen doga ton ɗaɓɓere jawdi moƴƴinde ka. Joni no hiɗen piirede Sénégal. Ɓenna ɓe fulɓe no déranger. Hiɗen piirede Italie, onno kan ɗo Libye. Ma ɗum Mauritanie, comment dire, yawgol États-Unis. Sonja en affaire kaydu e petit parta, koyen yeeyaɓe. Si en ari ɗo, nous sommes des acteurs de l'économie des pays occidentaux. Parce que sa ari ɗo a yoɓay courant, a yoɓay ndiyam, ɓe ni, "Yeey mi ɓi kadi miɗo welti, yeey mi ɓi." Ko fenande fus, ko ɓe heɓata hoore ma kon no ɓuri kon kon ɗa heɓude ɗon. Ɗum ɗo fof si ko kamen wonno e martude. Hara gande ɓe no woodi yimɓe marɓe hakkille waɗa ɗi projet ji. Are macciri ni. Dartane hoore men nani. Aren ɗo Europe heɓe, heɓen kaydi woy men e passeport woy men yahen Fuuta, tawa ala hay ko joɗɗe. Darna to juuɗi ay. La ilaha illallah. Tawa ndomi ɗi no waɗa ton kuuye. Hein? Ɓen na ga ka, si a nawi ɗo kadi paykoye ma koye ɓe ala tan, ɓe naɓa ma maison de retraite, ɓe hayka ma ton. Paykoye ɓe te koye ɗon, ɓe ganda Fuuta, ɓe yahata Fuuta. Hara ɓe porto ɓen bonni on ɗo ɓo hakkille ɗo fi kaydi fi nationalité. Heɓa ina onno mbuuɗi joni ronki, ɗa darni étage ji joni hara ko fi cellal ma ngal, maapi ma ɓen mo mari tension, mo mari diabète. Ko ɗum wonɗa occupé de mum hande kadi, na affaire étage ji, wona cuuɗi ko darnaɗa Fuuta. A wallali ko leñol ma ngol, na jawdi heɓuɗa ndi jawdi a maayi, ɓiɓɓe maɓɓe wonɓe Europe ɗo ɓen yahata Afrique, s'en fout. Dartanen hoore men. Mo kala jooɗi inna ene, qu'est-ce qu'il faut? Wassalam, ko Dalaba. Wallahi ɗum ɗo no hulɓini. Joni, en heɓude rewɓe men, innoɓe moodi mum, min mi validali ɓeyngu ma mo jombuɗa o. Est-ce que ko vote wona? Konto l'islam inni yo gorko fewjino e ɓeyngu mum no faala jombude. He nokku l'islam wiya ɗum. Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko e maaki, "Ayyuha shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Rewɓe fulɓe goo kañum no waɗi ka hakkille mum, si ɓe heɓani moodi maɓɓe ɓiɓɓe, hande kadi haray on gorko ɗon harmanimo jomboygol debbo goo. Goɗɗo na fewi ɓiɓɓe tun jombirta. Goɗɗo na fewi ɓiɓɓe. No woodi qualité ji buyɗi gorko ɗaɓɓata e debbo. Sa faala heɓa e ɓura cula. Si no woodi qualité ko gorko on ɗaɓɓata, kon o heɓaali, hatta o jomboya goɗɗo goo. Kono ndaare hande rewɓe men ɓen, woɓɓe e maɓɓe na fo, woodi maɓɓe jomba, ɓe nano min mi validali. Sa validali ɗum ko haaji ma, keɓe ko vote wona. An o debbo wolowo ɗum hara nene ma ko tataɓo, ma nayaɓo. Est-ce que an nene ma landano sino validi ko heɓata sina? Ka ɓay an hiɗa leyɗe Porto. Ndaare hande rewɓe no waɗi yahugol umra, comme yahugol touriste. Maƴande be mi yaade umra. An hiɗa yaade umra, ɗo ya wallu moodi ma yoɓugol facture. Hiɗa mooɓi mbuuɗi fayɓe fo. E salaire hum makon, ko moodi ma woni gollude kon fof, kanko woni e yoɓude. Ko ɗum l'Islamu wiigo, kono ko yo wallindire. Hitaande ɓe ɗa yaade umra. Hande yeɗo rewɓe ne yehi hajji acci moodi mum, hara moodi mum no peɗo ɗon gayni ngo yoɓugo facture. Hiɗa mooɓude mbuuɗi fayɓe. Hiɗa mooɓude mbuuɗi balle. Hiɗa gollude. Ƴetta ɗum yaha hajju. Ko moodi ma taw woni priorité e ma. Illa Allahumma inna moodi ma mi joɓante ma hen, moodi ma e nano. Ɗon, gonga wolo fu ɓen sajjan waccino. Ɗon haray an on a waɗi ko duwaɗa ko. Kono hoccoɗa ɗo yaha hajju. Moodi ma no peɗo ɗo facture jo no ɗo fi darnugol ha joni ronko heɓda hay premier dal. Ono mi anda ko non woni ka hakkille mo, e ko woni ka ko'e mo. Mi anda est-ce que gañene, est-ce que bulaw yagal, est-ce que la'ifu yagal, est-ce que fetere, est-ce que bewre, est-ce que ñaapitagol honno. Mi anda ko non woni ka hakkille mo ono. Ka ko fi ɗon an leyɗe Porto ɗo. Porto ɓe no jonni on doole. Hande yeɗo debbo, wallahi, sa wattanali yila, o wona e sabu ɓe soke. So on yii gorko pullo Fuuta ronku laamaade Gine, ko onon woni e waɗde ɗum. Woɓɓe mo nano rewɓe ɓen fof. Miɗa anndi noon rewɓe ɓen, ɓe yaltayno ɓe ñaapito. Mais c'est la vérité, ɓay na ko onon wollan e ñamminde. Ko onon. Moodi ma en ni jombay. Koye ma ɗum fuɗɗi. Ka ko ma haɗata. Awa yahay ka aljanna, in noon Allah wata yo waru uurul ayniiɓe wonɓe ka aljanna ɓen fof. Inne yo Allah waru uurul ayniiɓe wonɓe ka aljanna ɓe. Ɓen noon ko Allah waɗi mariage o, wa zawwajnahum bi hurul in. Allah inni ko min waɗi mariage o. Kala gorko naatuɗo aljanna, a heɓay ɗiɗo ma tato, no woodi heɓooɓe njeɗɗo, no woodi heɓooɓe 60 uurul in. Ko noon fii ɗum, haɗi waɗon toy. Hannde he goɗɗo ɗa wonde e makko ɗo hitaande, hiɗon kotu kotunooɗo. Ñande fokkituɗaa ka debbo ma to, o jooɗo o faale ma okkude e l'enfer. Si onon worɓe ɓen on jaɓaniiɓe ɗum. Ko ñande laakhira ɓe inna Allah min na mi innino yo jombu, o innano yahay min no yaata, fii kala mi fallu fallunino, kono o forsano mi inni mo yaata. Si en jokki faale ɓe rewɓe, debbo pullo Fuuta yiɗa hay gooto. 99% e maɓɓe, min taɓe fof. No woodi yiɗuɓe, hollay ɓe giggol, tawa ko marɗa kon ɓe marante. Ko marɗa kon na yo uyto ko yo ɓeydo. No woodi ɓe rewɓe, hara ɓe aanan ma ɓuri hoore maɓɓe, ɓe yiɗu ma ɓuri hoore maɓɓe, ɓen no woodi. Kono ɓe ɗuuɗa. Kala mo Allah arsiki ɓen non yo jogito. No woodi qualité ko gorko ɗaɓɓata e debbo. Na heɓugol ɓiɓɓe tun. Na heɓugol ɓiɓɓe woni ɗa yiɗi moodi ma. Si tawi alaa qualité mo gorko ɗaɓɓata, no woodi qualité ko gorko ɗaɓɓata. A waata yewtere, a waata dankaade moodi ma, a waata defude, a waata moƴƴintinaade, a yewtata moodi ma, a dankataako moodi ma. Si moodi ma fokkiti voyage, ɗa wawi wo mo pirin fiɗi, ɗa kaanini yeeso ma ɓuri ko Allah kaanini kon fof. Ko honno woni fii ɗum? Moodi ma no fokkiti fii lewru ma lebbi ɗiɗi. Haɗi ƴetta hay 200 dollars, 200 euro en nawa ɗum argent de poche. Ko debbo pullo Fuuta mbo watta ɗum. Ɗin si ɓe jonni meɗa ñaamiri ko yiite wonɗa e yaade. Mais waɗe doy. Oɗum ko ɗum jalousie to wonɗo Afrique. Aya woɓɓe no hay sa ƴetti ɗo 50 euro naɓa, on kan, no naɓa tun dépense Afrique. Naɓa tun dépense. An ko mbo addu ma ɗo ko nene ma, ma baabe ma addu ma ɗo, na moodi ma addu ma ɗo. Anndi onon ɓe rewɓe wonɓe yaade ɗo hajju acca moodi mon. Si ko Afrique wonno ɗon hajjoyeno. On yiyatano hay ittuɗo hajju. Nene mon hajju yaale ha jooni e baaba mon. Mais waɗe toy, respecte moodiɓe mon ɓe. Onon ɓe rewɓe wonɗo hoccagol ɗo yahayno hajjoyi fenaande. Woɓɓe yahi no torike fii ta heɓu siina Allah jaabinaali, parce que hajju mon ngun jaɓaaka, ko meerewu. Hajju fenaande, hajju yahugol ɗo Makka fii ta moodi mon jombu. Ɗi hajjuuji ko zéro. Sa yahi ɗon a torike Allah ka maqaamu Ibrahima ma ka haram ɗo ma a yahi. Wallahi no woodi wonɓe yaha ton torike ma Allah. Allah ta mi heɓu siina, Allah ta moodi an jombu. Ɗin hajjuuji ɗi jaɓataake, ɗin ko négatif non. A yoɓi paasi meere, a yahi zéro. Woɓɓe ko ñande hewti, bimmide ñande moodi.